jam hire mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe golal media calsalte mum jam nyalle mon hande lewru juillet ne hawri sappo ko ɗum alkamisare eɗen jinno artuɗo e haalande walla kuccodiral ngal président ji joyi leyɗe Afrique baddi e Donald Trump to wandi bismi ɗumen to gendiji dentuɗo Amérique en cuwa haalde hen kiñanɗe ɗe jogorɗen wadde hen kono noon jiɗɗen artan koye fulo haalande président leydi Mauritanie Mohamed Cheikhul Ghazouani. min mbiyetemi ko Ghazouani hoorejo ndendandi islamiyankore Mauritanie. Je vous remercie, Monsieur le Président, pour m'avoir mbeɗe yettuma hoorejo nde nelduɗami goɗo bismango mi salminira noon mi salminira hono noon hono nandidiɓam arɓe ɗo ɓe ɗum ɗon noon ɗum tedde amen no feewi e hoorejo so tawi min keeɓi hono oɗo ɓatake gummiɗo e mon noon walla kadi jogade maɗa miijo ko miijo tongo no feewi kadi ko gon miijo kadi ko nden yiyande kadi min jiyema e darde tinde nde dariɗa minen Afrique naaɓe amin keptini ɗum no feewi. mbeɗe yinno hadeyam artude ko fewte andinore leydam mi hollita ɗo himmede mawde nde jogani ɗen so tawi ko coobogol président Trump daranade ɗum ko fewte e jaam e kisal. hoorejo so tawi sen ƴeewi ni an foof e raɓɓidde ko garɗa tan e laamu tawi ko lebbi tan seeɗa ɓurani ɗon kono noon a darima darde labtude daranade jaam a waɗi ɗum to Asie a waɗi ɗum to kareli ɗi ganduɗa badɗi so tawi kadi jokkino hay goto wawana andude bone muɗum ɗo kaaɗi. a holliti gila nde fuɗɗi a darima darde lamde e ndeɗo haare wolde musde wonde to Europe woni guerre hakkude Ukraine e Russie ɗum ne kadi a neeɓani dariɗa hen darde tinde ko hono noon kadi e nder Afrique beele safrude caɗele kewɗe a waɗi a darima kadi darde labtude kadi ɗum ne kadi ene yiyo ne ganduɗa kadi hooreɓe hewɓe darima hen kono noon anne kadi nde garɗa nde darde ma labti hen kadi Allah hokkima hen woni a siifi nanodire kewɗe so tawi noon kadi ko joni en jii ko wayno caɗele gonɗe to Soudan ɗum joni hande heydima caggal yimɓe a waddi hen darde kadi tinde a waɗi hen sembe ma foof ɗum ne kadi ene lafti enen foof kadi eɗen gandi wonde jaam ko kañum woni foof kañum woni coftirɗe kala sen tawi oɗo ngal ɗo luural no way judde ni kene ɓuura joni duuɓi capanɗe jeetati pawɗi woni ko woni hande to Israël e hakkude mum e Palestine ko hay goto anda kadi ko wari ko no foti ɗum ɗo foof aɗa dari hen so tawi mi limtiɗe ɗum ɗo foof ƴewde kadi dardeɗa tan beele yidde ñippude ɗiɗo fitinaji hakkude Iran e Israël ɗonne kadi darde nde kadi laaɓi ganduɗa kadi ko nokkure mettude no feewi kadi ne ganduɗa kadi so dilli tan ko heewi dillat amin mbima noon wonde amin jogui hen himmede mawde kadi amin ƴaaña hono ndeɗo darde nde dariɗa hen nde wonno kadi hono no mbiruɗa joni ni so tawi jaam ala andu eɗen ngakka ko heewi hono no mbiruɗa ni so tawi eɗen ngakka jaam andu jiyanɗe moƴƴe to banggue kadi jencingol e kala ko abbiti ko neɗɗo wawata ƴellitade hay ɗoygol maɗa fewata a heɓata ko a heɓinta ko gueɗe ma ɗum mbeɗa andi aɗa faami ɗum monsieur Donald Trump ɗum noon amin mbima Allah jarama.
ɗo Trump yettimo wimo yo heño seeɗa o wi min komi président leydi Mauritanie. Le président, la Mauritanie est un petit pays. o wi Mauritanie ko leydi tokisiri ɗum ko kanko rasani ala ko leydi tokisiri noon ɗum ko so tawi koye wonɗen jiyande tan so tawi kaalata yeru ko wayno to banggue ɓesgu ɗum Mauritanie ɓesnani komin hedde million ngaji 5 tan so ɓuuri ɗon famɗat ko leydi tokisiri kadi so a ƴeewi darde nde dari beele wawde waylude wonɗen gueɗe e nder adunaru ndu ɗum kadi ko leydi tokisiri nandani e gendiji dentuɗo Amérique sa ƴeewi kadi to banggue teddedi ndi jogui jiyanɗe caggal leydiji ɗone kadi ko leydi tokisiri ni wona leydi min ganduɗa ko tinadi noon foof ko leydi tokisiri kadi sa ƴeewi to banggue ƴellitare muɗum wona leydi ƴellitini no feewi kadi amin keewi caɗele no feewi kono noon kadi ko leydi mawdi sa ƴeewi tawi koye wonɗen jiyanɗe goɗɗe ko leydi mawdi to banggue kotki muɗum wertago mum to woni ko oto banggue ngoral filtingo Atlantique ko cirfel ko leydi mo tan ko cirfel hakkude Afrique banggue rewo e Afrique subsaharien ɗum ne kadi sa ƴeewi kadi leydi Mauritanie to banggue kadi ngaalu ngu mofti leydi Mauritanie alɗi no feewi ene jogui ɓuure kewɗe to banggue jencine amin jogui ogirɗe kadi ɗe cattuɗe ɗen jogui kadi leyɗe demetoɗe ɗe ganduɗa kadi ko jibinoje jogini ko wayno jamɗe moftirɗe ira kabalte en ko leydi ɗimmiri ndi ganduɗa ko moftude ngaalu to banggue ko wiyete jamɗe en jogui kadi ko wiyete kiri ko woni cuivre en jogui kadi ko wayno to ko mana ko yencinto e maayo mana liɗɗi eko abbiti hen eko wona ɗum mi wasa juutde no feewi amin jettuma hoorejo Donald Trump gollal media cal salte mum